Bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe miijorde fulɓe noddi ko yo fulɓe jiitodir yo pelle fulɓe jokkodir tono pulagu xeesal ƴeewo caliɗo wiide kurum nde o jola bonnude hurum o ɓawlini ko jeesal yidde makko ko wadde xeesal yabba ƴeɓa ƴargina keecal foppa fidda ajjo e leesal hoyo hoyno soƴƴa peesal holi an holi xeesal tiidno ar wat fodde ma woto fayto fudde ma gila mbaɗɗa xeesal laatiɗa dewel bona mbaadi metta cuurel lamma mahdi helo hombo sikka ɓanndu ko welndu tawa alaamo keedata e henndu ko dañƴa fof cakka lesi enndu ƴeewa hirsirta e ndu ƴerndu mangu so ina adduno cukaku so ina wawno sikke wodama feeri gite mum fergiti on ko periɗo peeje mum yo jaɓe cellal e kisal e ɓamtare duumide gon e dendagal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe windere bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande kadi ko ñallal jeslare ina hawre nogas go lewru duujal e hitande 2025 nden ko Allah e meɗen